Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe dingiral meɗen biyetegal aduna ala ɗo dari gurdam innam aade e gardugol Dieynaba Hasan. En calminama goto min fof ɗo salminte tina hoore mum ɗo salminte anda hoore mum ɗo salminte weltoɗo ɗo salminte kadi bandum en fof ganda ko kañum salminteɗo. calminaɗi ɓurɗi tedduɗi gondude e needi e neware, eywa bayniɗi ɓerɗe joganiɗe on tan moƴƴere teddugal ndimako. Jaam hiire moon ɓiɓɓe fulɓe. O ko goto e musidɓe moɗon aynaɓe, ɓiɗɗo pullo biyeteɗo Abdul Aziz njiim. Mi salmini goto e moon foof, mi juurima ɗum, mi duwanima ɗum moƴƴere aduna e lahara, mi ñaaguima on duwaw. Allah jarama, on jarama, mi salmini on ha yesso jokken so Allah jaɓi. eyyi Abdul Aziz, golle ma jooɗi peewi. Seydi njiim, min mbima bisimilla ma. Min beltanimama no feewi e adunalaaɗo daari gurdam aade. A yi bandiraɓe foof caggal nde ɓe nani hande ko an arata, a yi ɓe dilli tigui no feewi, sababude andudeɓe darde ma e sababude kadi yiddeɓe kamɓe pullo e pulagu. ɓe tertima hande jamma hande o. Bisimilla ma Seydi njiim. e jarama musidɗo Abdoul Aziz, e aduna alaɗo daari gurdam aade, kuccinen namdal gadanal mende jammane jenga tan ina ɓuuɓane wela tellade. O saaha min gandi ko pullo gaynako jaadowo e nayyi e oroji. hande amin jiiɗi andude holi Abdoul Aziz, holɗo jooɗiɗa, holɗo jeeyeɗa ceerno Abdoul Aziz. taade noon koko jengi mataw mbatta noon ko bollal jiranowaji ɓe mbiyata ni. bisimilla ma. Hey, jaam hiire moon bandiraɓe fulɓe tawateɓe dental biyetegal aduna alaɗo daari gurdam aade. salmitima on, mi wi on kadi mbani. Indam ko Abdoul Aziz, jettetemi ko njiim. Njiim o noon neɗɗo anda hoore mum ko Allah andi ɗum, kono ko mawɓe amin kalani min koɓe sosoɓe asalan. Tawde mbiɗon ko holi min, mi haalan on holi min. Eywa joni noon minen tañiraɓe ɓe wiyete ko jaɓilɓe, koɓe jibini foof wurata. Mo min iwe mum o ɓiɓɓe mum kewani hay ewde, ɓiɗɗo arata tan kono maayi. Omo hoddi noon e jawanɗo jetteteɗo njiim. Jawanɗo wimo min so tawi a jaɓi rokkudemi ɓiɗɗo, so joom suudu ma sowima lewrum darima tan, sa rokki kam ɓiɗɗo o mi rentamo. So tawi ko ngarwi mi ɓadomo, so dañi ɓiɗɗo tan mi femba pembolam mi yetta yettodam, ɓiɗɗo o wurat. jawanɗo on jibini ha heewi, kanko taani amin walla jaati amin o wi kanko kay ɓiɗɗo o so ƴeewi hawnani e nofru makko tan o yetti Allah, hayso wurani ko yo ew tan. Hewɓe noon hande jibinande hande ganda ewde ko so cukalel jibinama tan, so yalti e reedu tan ne heewi wayde, ɗum wiyete ewde. O wi kanko so dañi ɗum o yiɗi jawanɗo o bisimilla. Joni noon debbo o so wima lewrum darima, jawanɗo o rentimo, tini ko ngarwuɗo tan, ewa ɓadini jogui laɓi mum kofi. E on saaha mawɓe pemborto ko labɓe. Nde debbo o ɓinguel nguel jibina tan, o ari o fembi banggue hoore he o wi ɓinguel nguel njiim. Allah jarribiɓe on saaha mawɓe haysoɓe ngala diine eɓe nunɗi, ɓe penata, ɓe jinata, ɓe jangfotako, ɓe ñamata kamɓe tan. Allah jarribiɓe ɓiɗɗo o wuuri. Mawɗo amin o noon wurde ɓiɗɗo ha o naywoyi kanko mawɗo paññinoɗo mbete mawɗo dañ ɓiɗɗo guurɗo o wasiyi ɓiɗɗo o ɓeɗo jawanɓe noon woto resɓe, on desdirta, woto resɓe, woto ɓe ndesema. Kono noon kala e ma an e ɓesgu ma cansuɗo ndeɗo yettode, hoto Allah waɗi mum barke. Ko ɗum tagi noon jawanɓe ko fulɓe, kamɓe e fulɓe jiidi yumma e baaba, jawanɗo woni kodda. Kono to banggue kindeɗi min no peccirɗen koye men, njiim ɓuuri hewde ko e jawanɓe walla kamɓe jeeyi yettode nde. ɗum noon tawde kalten ko fulɓe waɗeɓe aynaɓe ma won nanɗo yettode nde ewa namno hoko saabi ko ɗum ɗo saabi yettode nde ko ɗum saabinde ko wona ɗum ko minen tañiraɓe min mbawi wiide Fouta Piri tan koto wiyete lumbal baalaji min komi lumbal baalaji najo banggue babam bamum ko baalaynajo
walla tanam banko balaynajo yummum noon ko bungunajo eyyi wadde komi boosoyajo somi yiiɗi mi wiya on nde tani amin piladiraɓe amin peeri lumbal baalajo noon pay koto wiyete dondu ko wuuro wongo e dande maayo ɓuuri hewde ɗon hande ko subalɓe eyyi goni ɗon no joom jawdi en mbayata ni fergoji yimɓe ne jaaha ɗe garta ɓe tacci maayo ngo ɓe ketti banggue rewo ɓe jiimi e maayo ngo ɓe tolnodiri e dondu ɗon ko dabbano e seeɗano fulɓe boosoyaɓe wiyeteɓe fulɓe donnaɓe wiyete ko ngolo ko ɗon min jibinaɓe so demminare ari asaman watti wadde ƴiwole ɓe ƴeŋta ɓe duuma to wiyete potkon yimoɓe noon mbi ko diri baba mamoudou e bayal mamoudou e abbas mamoudou e muddo mamoudou e amnata mamoudou nokku beɗi ndeni nayyi ɓoggi ndeni gooleje kaabi ndeni hudumaji ɓe coyata ñala hecce ɓe mbasata docteur ji ɓe mbi kurko wayani heege mawɗo waya yewende ko ɗon woni patukon ko dow ngolo ko less min ko ɗo jibinami eyyi jibinami koye ndema e gaynaka mi jangi seeɗa madarsa mi jangi qur'ana seeɗa kono neɗɗo daña gandal fof ko seeɗa eyyi ko oɗo noon woni Abdoul Aziz hande noon e hitande 89 sen jiiɗi wiyen walla mbiyen capanɗe jeete jeenayyi nde Sénégal e Mauritanie mbuɓɓodiri to banggue fitina minen taccini koye amin alhamdoulillahi min taccinaka min garti wuuro amin asli ɗo to wiyete dondu ɗo min goni ɗon seeɗa min tawi jawdi heƴata ɗon ina heewi guese hankkadi wuuro ngo wonti wuuro saare ngo mawni min gari min goni ɓoki jawe seeɗa ɗon ne faaɗiri min guese ne keewi hande min goni ko wuuro amin ni wiya Dara Salam woni ko sara Dumga wuuro Ceerno minen hande min denti min goni wuuro woto ewa inni wuuro ngo noon wi ɗum Dara Salam ko Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro mo Mbour kanko inni wuuro amin ngo wi ɗum Darou Salam ko ɗon jooɗimi hande on jarama. Abdoul Aziz Allah jarama so tawi min keɗima audio minen fof min beltima kadi ɓerɗe amen fof woodi ko dogi kala keɗiɗo audio hay sonno gongol mum wonno ko teppere ma hakkille mum wonko rokki ɗum a jarama seydi njiimi. Abdoul Aziz so tawi en garti natten koye pulagu hande ene yurmini pulagu hande ene ɗeeɓi hande hersinade ala fof ɗo fulɓe kawrata e gueɗel gotel. Abdoul Aziz holko saabi ɗum e yiyande ma an en tant que Abdoul Aziz ɓiɗɗo Sénégal najo ɓiɗɗo pullo joguiɗo gueɗal e pulagu holko haadi fulɓe wawde hawrude mbaɗa cuɗol gotol jaaha ko leñol ngol heewi walla ko nanodiral ngal woni ngal wodani walla ko faamu woni mo ala Abdoul Aziz. hande de jam hiiri Gelongal gamaaje e fedde men wiyetende adun alaɗo dari gurdam aade ay a namnimami namnal mettugal jabade namnal kadi ngal adun o fof namno dirta eyyi min mbiɗa andi fulɓe ko haaɗi ɗumen nandirde tan ko ɓuuri gonɗude ko ndimagu haaɗi fulɓe nanodirde bonnata neɗɗo tan walla bonnata leñol ko min e minen min jeeyi minen jeeyi min ɓuuri ko minen ɓuuri ko haaɗi fulɓe nanodirde ko koko haaɗi arabeɓe nanodirde ko fulɓe pasnaki aduna hen so wona arabeɓe pasnaki so wona fulɓe sa ƴeewi arabeɓe a tawat ko tubakoɓe liggorto ko foof ko kamɓe jeeyi so tubakoɓe goni machine aji goni motor aji a tawat ko arabeɓe goni carburant o saabi kala ko wiyete kuɓɓam ko arabeɓe jeeyi ɗum ko wiyete kanŋe en ko wiyete jama en ko ɓuuri hewde kala ko iwane e Afrique iwata koye leyɗele arabeɓe kono sa ƴeewi arabeɓe no donkiri hawrude no tubakoɓe mbaɗataɓe ni ko wasde hawrude enen ko on ella joguiɗen gonga noon so dene mbaɗama e jeygue wotere fof woye hoore mum kadi enen poɗɗen woƴede ko pulago wona arabeɓe kalten kono mi holluma tan neɗɗo so tawi tan o yiiɗi ɓurde o jaɓata hay goto ardomo enen fulɓe noon goto e men fof ina yakori ko ardi fof ko eɗen jakori kala ko wona arabeɓe saɗi seeɗa e tubakoɓe eɗen mbaɗi enen ɓuuri ko heddi ko fof ina wawi won hen ko woni gonga kono neɗɗo kadi hayso hokkama fof wota naw fof eywa haysa a ɓuuri tawde aɗa yiiɗi hoddude koddiɗo ma moƴƴodiron a tellinat hoorema seeɗa ha mbawon wondude fulɓe noon ko yimɓe ɓurnoɓe guila hanki
ha hande ne eɓe jakori ɓural ngal ni heddi rewi ha juuti kamɓe nder koye mabɓe kadi ɓe mbaɗi gebbi woni ɓe mbaɗi ƴele ƴele nder koye mabɓe ñeeñɓe balli ɓe ɗum ɓe mbaɗi rimɓe ɓe pecci pecci 5 ñeeñɓe ɓe pecci pecci 6 hinde wotere heddi hakkude mabɓe wonnode hayso natti wodde hande wiyeteno ko gallunkoɓe eyyi to banggue ñeeñagu mo kalduɗa fof wiyanma ko minen goni ñeeñɓe sa yito lawɓe mbima kañumen ko kañumen tan goni ñeeñɓe sa yito wayluɓe ko noon mbiyanma ma bo ɓe mbi kañumen tan jeeyi ñagude wambaɓe ko noon mbiyata enen heddiɓe pecci 5 pullo e jawanɗo e cubballo e cedɗo eyyi way torodo ɓeɗo kadi goto hen foof ina yakori kañum ɓuuri goɗɗo o yaari noon namdal ma ngal sen ndewi no poɗɗen jidɗen haalirde ni woɗɗoyat fulɓe ɓe kadi e koye mumen tawde ken fulɓe duttuɗen e wonɓe fulɓe ɓen kadi dutti mbaɗi cuuɗi bosoyaɓe bo cuutinkoɓe ɗum ko nduyetɓe ɗum ko fulɓe jeeri ɗum ko jawɓe eywa ɗum ko fulaɓe ɗum ko ha gaɗa faami urulɓe ɗum ko naggam e naggam joni noon goto hen foof so tawi en mbaɗi wuuro goto e men fof ni fiɓi kañum ɓuuri goɗɗo o wuuro ngo yahata alay saago wodat jaɓɓe ɓuurede yimɓe so tawi mbaɗi batu walla ne kalda alay saago jaɓat wooda pewjuɗo heddiɓe keɗo kono so yimɓe fof goni ƴoƴɓe batu mumen fewata so yimɓe fof mbi poti ndimago walla goto wi kañum ɓuuri goɗɗo o ala koɓe mbawi wadde gasa ko raɓɓiɗi tan ko jinmi jabadema to banggue toɓɓere ndimago ɗo ko halki arabeɓe koko ɗum halki fulɓe kono hande ɗo zaman mo kawruɗen o ko ɓuuri wonde caɗele men ko majjere eyyi ɓuuri wonde caɗele men ko majjere nde ko ni nde sifori nde jangde ala e aduna he nde ko fulɓe jogui tew jogui kosam jogui nebam ko fulɓe goni jogitiɓe goni ñawdiɓe goni yoɗɓe fadɗoɓe kamɓe laaminoɓe piiɓe tonguiɓe ñalline nangue Allah ari addi zaman goɗɗo itti ɗum wan noon Allah wi ko ñalawmaji ko goswostotiroji woni tilka layyamu no dawilu ha bayna nas nde waylo waɗi nde tubakoɓe gari jangde ari fiyetenoɓe ɓe galano jawdi ɓe jaaɓi famodirde e tubakoɓe wan noon miskino Allah ɓuuri welde famodirde kadi tubakoɓe hay soɓe gona julɓe banggue français ji ko yimɓe hecciɗɓe ɓerɗe wona min noon ko qur'ana wi noon eyyi qur'ana wi tubakoɓe banggue chrétien ji koɓe hecciɗɓe ɓerɗe ko Allah waɗi ɗum e ɓerɗe mabɓe nde ɓe gari nde ɓe ɓuuri yurmade ko ɓurɓe famɗude doole ɓe ko ɓen ɓe ɓuuri wallodirde ɓe kolli ɗumen jangde ɓe jangguini ɗumen mecce ɓe kolli ɗumen pinal enen eɗen keddi eko gonnoɗen wonde ko enen tan goni lamɓe ko enen gonata lamɓe hay ko ɗiggi e men ko wona jabde ko force tan kontinɗen ɗam gurdam aduna o woppi en rutti ko enen gardino aduna o ruttima faate goɗɗum enen en continue eɗen jaaha nde daroytoɗen ha jeeƴoɗen aduna o gabbirɗen ɗumen tawi goɗɗo yi no feewi guila nden koye abbade gonɗen ha ɗo joni en cuwa heɓtade taw e ko ɗum ɗo woni ko mbawmi haalandema ko ɓuuri tampinde fulɓe walla ko ɓuuri hadde ɗumen hawrude eyyi no wawi noon ma en garten namdal he kadi jañoɗen ha ɓuurayaji kono ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko ɗeɗo paamon ɓuuri wonde caɗele meɗen tan haqiqaji ɗe ko ɗeɗo eyyi jarama Abdul Aziz ko ɗe caɗele tan goni caɗele men haqiqa so tawi caɗele darima alay saago ƴeewe holko safrata caɗele Abdul Aziz e aduna dari gurdam aade hande hol jaɓɓal ngal fulɓe poti jaɓɓude walla hol dewal ngal fulɓe poti rewde tan ganduɗa haaɓe keeɓa yidde mabɓe saabu fulɓe heewɓe wonko cikkanno so tawi Macky Sall laamima tan fulɓe keeɓi koye mumen walla so Macky Sall heeɓi jappere tan fulɓe hankkadi dañi foof kono ha ɗo fulɓe nani e bojji hol feere wattene tan ha fulɓe daro ganda ɗum ɗo kañumen jeeyani koye men keɓani ɗum ɗo koye mumen Abdoul Aziz ko safrata tan nde ɗo uure Abdoul Aziz eyyi gelongal gamaaje e dental aduna dari ala dari gurdam ade e ko mbawmi jabadema e ɗum ɗo tan ko Allah idi wiide noon wona min inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah changeata ko woni yimɓe so wona yimɓeɓe change ko woni koye mumen ko e fulɓe soɓe keɓani gueɗe ɗiɗi aduna o firtoto ɓe changeani ɓe dañani no ɓe jiɗiri ni ko adi foof koɓe kaɓoto ko majjere kala musiba gonɗo e aduna e laakara ko majjere woni yummum woni bamum
arabeɓe mbi ko aljahlu ashaddu min al kufri majjere ɓuri bonde e sattude e keferagal hay wonde kefeero ɓuri wonde majjuɗo sa woni majjuɗo gañata ko ɓi bamma mo ndenduɗa jelde won wiyaɓe markal won wiyaɓe alame to banggue Mauritanie mo ndenduɗa jelde nayyi mon payidirte markal mon ko gotum ko on gañata debbo añata ko nawlum debbo mo ganduɗa ko joom galle ma resi ɗum ɓiɓɓe makko ɓe ɓiɓɓe ma ɓe jiidi baaba goto ko ƴiƴam gotam sirkilta e ɓalli mumen ko on gañata yumma o awa gañgu e ɓiɓɓe mum oya toon e awa gañgu e ɓerɗe ɓiɓɓe muɗum ɓiɓɓe jiiduɓe baaba goto gañodira dabrodira yaha ha waɗa sahani eɓe barodira ɓiɓɓe mabɓe so gari gona ɓiɓɓe baɓe gañodira sa añi ɓi bamma debbo so añi nawlum holmo yiɗata debbo mo ganduɗa ni se jiiɗi mbiyen ƴiƴam cirkilojam e ɓandu ma an debbo jeewo ko ɗan woni limbil an limbil ƴiƴam gonɗan ɓandu ma ko ɗan woni e jeewo saabu eɗen gandi tawa en junnaki on banggue so tawi gorko heeɓi rafi daaɓowo tan raɓatɓe kamɓe ɗiɗi fof wadde kala ko woni e ɓandu o e nane ɓandu o ga hankadi ɓiɓɓe monɓe way tan kono gadda lahal ne waɗi kosam walla keddam mbiyen gadda lehe ɗiɗi goɗɗe itta e lahal manggal he mbaɗa e ngalɗa itta e lahal manggal he kadi mbaɗa e ngalɗa adi kosam ɗam ko gotam ɓiɓɓe ma ɓe an jeewo e ɓiɓɓe limbil ɓe ko noon mbaki ɓeɗo so gañodiri hol yiɗodiroɓe ewa annene an mawne walla mimo jiiduɗa baba goto sa añi ɗum holmo jiɗata eyyi ɗum ɗo waɗi ɗum tan ko majjere wonde min hay goto ɓuranimi hay goto ardotakomi addanta neɗɗo miijade ɗum tan ko wonde majjuɗo sabu so hay goto ardakima anna ardotako hay goto eyyi tawi tan hay goto ardotakomo annene hay goto a ardotako joni noon so wuuro woni walla leydi woni hay goto ardotako goɗɗo hay goto fewjanta goɗɗo hay goto wawa hadde goɗɗo wadde hunde ɓen jahata ɓen gona yahoɓe ɗum waɗi goo gaño men gadano ko majjere gaño fulɓe kaɗɗo fulɓe dañde sagoji mumen e aduna he mo poti dabrude mbara mo poti habde mbara pella ɗum mbara ɗum coka ɗum ko majjere fulɓe poti habde eyyi ɗum so iwani hay hunde ala ko mbawɗen gaynude so majjere ɓenni rewi hen ko mawni kinare eyyi mawni kinare ɗum ɗo ala foof to moƴƴinta wona e aduna wona e lahara saɗa yiiɗi wonde neɗɗo alay saago mo jiiɗa fo mbaɗa kañum ɓurma eyyi sa wi mo jiiɗa fo a waɗi kañum ɓurma ɓe ɓuratama kadi ɓuraɓe saabi kamɓe fo ɓe ndendat ɓe kaala caggal ma kaari ko jankiniɗo kaari ko moƴƴo kaari wona ha sidde ɓe jiɗirma ɗum babam kadi wi neɗɗo wawa wonde moƴƴo so wona jaaɓi ko wawi salade kono an kala ko mbawɗa salade a jaɓata a wona neɗɗo a wona moƴƴo ko ɗeɗo gueɗi ɗiɗi kadi fulɓe dañde ko darata ko toroɗo o julɗo yaltirta ko boni eyyi e gelongal gamaaje yeeso teddugal duɗal meɗen walla dental men biyetegal aduna ala ɗo dari gurnamade e yarde sangara e wujjude e jinde e fende e gueɗe goɗɗe kala ko yaadani e diine islam yaadani e pulagu kala ko yaadani e diine islam ko nanɗa sernaɓe ne mbiya moƴƴani andu ɗum jeyaka e aadaji fulɓe neɗɗo foof kam naɗɗo hen yo andu o yalti pulagu ha laaɓi cer no julɗo yaltirta ko boni ni eyyi to banggue changement noon wange waylo hande wona fulɓe tan mbayli sa ƴeewi a tawat hande hay lati natti urde ne wawi tawa an ka suka no jiranmi natal mani sikki ka suka kam ha no fewi kono lati waɗino saaha hay so ɗanniɗo tan so arti so ɓadima wuuro yimɓe ne gandi won gartuɗo saabi nden yimɓe mbeɓaka lati kadi ne uura yimɓe fodde ko famde fo kilo 5 taw joom suwa yetto wuuro warga ko wiyete atayi ko ɓe mbi warga nden so defama ngala leegal so barade nde tali tan urat ga yimɓe nane dental mon hen gandi kalami ko
waɗino saaha a wawa defde tew gamba neɗɗo tenkowo sabu kala to defɗa tew uuramo so uurimo tan ko garowo hande aɗa defa tew e nder galle e nder suudu taw cuuɗi keddiɗe e nder galle ɗi tinana defi tew wadde ko gila ɗo waylo simme e jasde waɗino saaha surtout ko wayno keccol so simme simmama to woɗɗi ina ara e ma taw koto woɗɗi taw cimmotoɗo a soynotako ɗum foof natti ko ɗo idi waylade nden yimɓe ne tinno ko yimɓe selluɓe tiɗɓe ñallannoɓe remde guila subaka hira walla riddannoɓe nagge walla didda goɗɗum ha jagga ɗum fof ne wonno natti ko yimɓe wawnoɓe rondade ko teddi gonno e aduna hen natti wadde waylima changement waɗi hay to banggue diine o sa ƴeewi a tat yimɓe nden ɓurno hulde Allah so neɗɗo hocci nden jawdi e lawol hocci laknat so tawi on coori jawdi ma ɓurti yante mum artirante so tawi aɗa yeeya neɗɗo hunde nde wonko ñawi hen walla wonko boni hen a hollanmo gila o yahani debbo janano aɗa huuli aɗa renti sa itti kadi ɓiya debbo a rokki basɗo a hokki ha a gayni janggo hayso galo ari mbiyata hankadi ka firtata a hokki hande noon en jii hayso ko khalifa itti ɓiyum debbo rokki miskino walla ɓurɗomo jawdi so ari tan ngala dewgal firtete ngal ga watte eyyi nden so neɗɗo woni gando ko hebbinta gandal ngal waɗa hen barke ko tawata komo jogui gonga ko ɓuuri gandal makko ngal hande noon ko ɓuuri hewde yen neɗɗo ko gando biyeteɗo ko gandu tawa fenade makko nde ne wawi yolde gandal makko ngal wadde changement o kam ko gonga podɗen woyde ko pulago kono changement o ko partout aduna o change ko aduna o heeɓi ɗon eyyi ko aduna o heeɓi ɗon hay ɗum nel sallam sifanino men hijjatul wida ɓe mbiya hijjatul wida ɓe mbiya hijjatul wada ko hijju mbaynigu tan hijju makko sakket nde o hajji sakket o haalino ɗum nde o haalta e Ababacar nde Ababacar tawi omo jooɗi omo woya wimo holko woynuma nelaɗo Allah omo haala ha to sakkitto to o haali ɗum eyyi heddoyto e zaman he tan ko lamɓe toñoɓe e lamɓe ɓe ganduɗa ko hewɓe faaro toñoɓe e alɗuɓe rerɗuɓe alɗuɓe ɓe ganduɗa ko sunagueɓe ɓe nafgata jawɗele mumen e anduɓe rerɗuɓe aduna ɓe kalanta yimɓe gonga e rewɓe famarɓe gacce e cukalon bonkon nediji oyno ɗum ko akhiru zaman koye on zaman gonɗen ɗum noon wadde ko kalɗa ko ne selli fulɓe ɓe mbaylima kono wona fulɓe ɓe cellal yimɓe ngal waylima nunɗal ngal waylima kulol Allah ngol waylima gacce ɗe mbaylima ko aduna o kam way noon aduna ɓennuɗo o no wanoni hay goto dañata aduna o ne rutto ha wata noon wonata ko aduna o wayli wo amma kam ɗeɗo gueɗe banggue jaram sangara en guyka en zina hayso hakkude ma e janan sak hakkude ma e bande debbo walla hakkude bandiraɗo debbo banum goto ɗum ɗo yalti diine yalti pulago wona pulago wona diine kala nde neɗɗo waɗi ɗum ɗo gueɗe tati a wondani hen a wona pullo a wona dimo a wona juulo eyyi ko heddi ko noon foti wonde kala ko boni ko feeñe leñol he yimɓe pawa e jomum peɗeli aɗa waɗa kaja o ka gojjo walla ka jinowo walla ka jarowo sangara wasa hersede wasa suuɗede so ina safro jomum safre so safrota ko ma waaje tan yimɓe mbaajo so safara nafata waaju nafata yimɓe nangay jungum nawana laamu mofte oɗo hoto lorlude min jomum jagge soke taw koreji mum jaata toon ni saka mbiya yo yaltina walla gueɗe goɗɗe so ɗiɗo tatto cokama tan gartani heddiɓe ɓe nden toto ay nguru cawgu ñobbirte ko gawde ko wiyete lakunde kono bani adama ñobbirte tan ko bani adama hono mum kaari waɗino ɗum soka yaltani eyyi kaari wiino ni sokama yaltani walla nawama fiyama hoynama tan so ɓooyi heddiɓe ndenoto kono gujjo nangede nawe subaka midi gottoɗo ɗon galle walla gara galle mum tawane wotto eyyi a andi kam on firti ko laamu jaggata ɗum haɗi laamu o jaggude tan ne ko koreji muɗum saabu kamɓe ndewata hen ɓe jaggam vokaji ɓe jeena kaalisaji e gueɗe goɗɗe wadde kamɓe balli gujjo kadi gujjo o ko wujjata ko so addi ɓe ñamdat ɓiɗɗo debbo jarowo duuɓi 15 16 fay duuɓi 50 walay nder wuuro so weeti arta galle mum addi kaalis hokka yummum walla hokka bamum ñaama kamɓe piññi ɓiɗɗo eyyi ɓiɗɗo gorko wirto on oɗon jooɗe nder galle walla e damal galle walla ni e damal suudu salmina on mofa kaalis hokka on ɓenna tawa ya ɓiyon debbo jontuɗo nder suudu hirde toon walla gona toon ha leloɗon onon to boowal to on jahani nder suudu to hayde o hotata kanko ɓiɗɗo gorko on tinata ko onon piññiɓe eyyi ko heewi ko waɗate ko jinnaɓe ɓe bannata ɗum ɓiɓɓe ɓe ko heewi ko waɗate e guure he ko joom wuuro en ɓe mbaɗi wona gujjo o waɗi ko joom wuuro en ɓe mbaɗi gujjo balluɗo ɗum
e ñamdu ɗoy mum ko wujji e jiiɗo ne wujja suuɗi ɗum e jaltinɗo ɗum so sokam ɓe fof ko wuyɓe eyyi zina on e kay ko noon sa suuɗi jomum walla walli jomum no waɗiri eyyi walla yine waɗa haalani onon fof ko ɗon mbaɗi ɗum noon aduna o hande koko boni paama noon so ñokkani Djiby Selli wi so joom galle tiri mbaggu mum hongi serkiti ewa wadde lewade rewɓe ɓiɓɓe ɗum kam hawata noon firti andu waylo aduna o woto goye jananago wonde ko onon fulɓe tan ko aduna o fof wayli kono enen noon yo Allah rokku en wasde yaadude waylo mo moƴƴani a jarama aduna ala ɗo dari gurdamade eyyi min salminima Gelongal gamaaje mi weltima e man feewi to banggue mbiɗa no jiirumi gurdam pelle men WhatsApp pelle pulago e ɗum no fulɓe mbini tan neɗɗo no hoɗiri ko noon yilloroyto no mbanoɗen guila en mbar natani e WhatsApp ni haysen naate e WhatsApp ko noon tan wayata wona e WhatsApp woni koye men enen en kaalino nane enen en gona yimɓe hawroɓe joɗottoɓe mbadda batu mbi ko guite kersi guite a huccodiri neɗɗo a huccodiri e neɗɗo guite e guite woni won wiyoɓe yeeso face à face on kuccodiri a hersanimo a ittananimo gueɗal kanko hersanimo o ittananimo gueɗal on donki famodirde saka noon oɗon kalda a yiyatamo o yiyatamo jomum hulata aɗa fiya ɗum hulata wonde aɗa dara ɗum hersuma wadde so yimɓe mbaddi batu donki famodirde so mbaddi WhatsApp pamodirta mbaddi groupe WhatsApp wona famodiroɓe ha hande min ko mbasitomi tan ko yimɓeɓe ɓe gartit hakkillaji mabɓe ɓe eto ustude majjere nde ɓe ndento mawnikinare surtout mawnikinare neɗɗo foof kawtiɗo ko kalkiɗo wonata kala mo jiiɗa na hawti min mi jaɓata ɗum min mi waɗataki ɗum ko kalkiɗo ko heddi ko to banggue pelle nde yimɓe duuyi naati hen ɗum ɗo noon ko gueɗe tan ɗe tubakoɓe gaddi affaire technologie ko nandi hen eywa so yimɓe naati hen ponno natirde hen kono moƴƴina gurdam mumen ne moƴƴina rendoji mumen fonno wonde ko ɗum jangguina en ɗum findina en jiitodiren yultodiren eywa goto e men foof mo wawano yiide hay sa yeehi hitande walla lebbi nodduma notoɗa ɗum nelduma fotum walla kaaldon ko wiyete appel vidéo oɗon dardira wadde ɗum fonno wonde ko fulɓe jogo pinal kaɓɓodira nangodira ndento toñangue ndento ɓuri o kala mo koddi moƴƴodira e mum moƴƴina koddigo hakkude mumen e liƴƴi goɗɗi kañum en noon nangodira jurmodira ballodira balla kadi toñjo e toñaɗo foof sahabaɓe noon nde nelaɗo sallam wi balle musidɗo mon so tooñi e so toñama ɓe gaari e makko ɓe mbimo holno min ballirta toñƴo one o wi noddon mo nawon mo ha ndeyon mo mbiyon mo woto tooñ kaari gonɗa koye toñde eyyi so en mbaɗini on saaha pelle WhatsApp ɗe maɗe ballu en ko sanno en ko foof ma en keeb ko tiiɗirno en ko foof ma Allah newnan en so tawi noon no koɗirnoɗen ni ko noon jilloriɗen joguiɗen ko haalaji mettuɗi joguiɗen ko minen hayso kaari addiɗo feere moƴƴere tawde ko kaari tan kaari fewjantamin minen guel torodel haalata e min nana kanko e haala makko kaari moƴƴini kono ɓayde ko toroto min jaɓata anne mbaɗa o jooma aɗa jalkita jooma aɗa bonnita ɗum pullo haala feere moƴƴere e pullo ne fewjana yimɓe toroɗo walla cubballo ara felmoma itta ɗon yahata walla pullo ni guirlajo ara haala ɗo hunde joni gayna tawde moƴƴi tan ururo o ara wiya ala minen kay feere guirlaji yimɓe naata e ɗum ɗacce mi waɗa audio e minen haalama ka ko gonga ni kono noon minen ɓuranno min ko mbirani ɗo kam no mbiɗani min jadani e ɗum so tawi ko ni mbaɗirten groupe aji WhatsApp eywa ha hande de yajat kono luggitta ko ɓuuri hewde pelle men ko pelip woni hen a asat tan sa ƴeeñi a gayni asde goɗɗo hirdo e ko bennoɗa asde goto ubba ha laaɓa dinguire ɗe fof ko noon ɗe amin ɗeɗe mon ɗe fof ko ɗum tan woni hen a haalat ɗo haala tawa haala ka eko yubbi haydara mankani hen yimɓe ɗiɗo tato mbima haala ma ka vraiment haali ko moƴƴi koni a haali ko woni gonga goɗɗo ara wima ɗiɗo haalaji moƴƴani leñol he ɗum ɗo ko toñde yimɓe ɗum ɗo ko aybinde leñol mum neɗɗo son yiiɗi leñol fotani aybinde ɗum neɗɗo son yiiɗi leñol fotani haalde ayibbaji mum mbiɗa wadde on noon e Allah neɗɗo so tawi a ari to docteur aɗa safro aɗa jogui gañande aɗa waɗi uure wawi taw juddu jeeriji nana feddama hen woni ko jolfo wiyata tab ko aɗa waɗi tab
so tawi a are docteur aɗa ari safarade woni pasade a suuɗi gañande ma nder wudere walla nder tuuba walla nder wutti a hollani docteur safrata alay sago a yaltinat gañande ma nde kollamu o jagga ciseau o waɗa hen coton woni wiro o waɗa e bouteille alcool o socca ɗum ha laaɓa ha muusa o safruma ha sella eyyi wadde so tawi en mbiyen kalta ayibaji men kaldo ayiba meɗen walla kaldo ko mbatten fof wiye nani ayibina leñol sen mbi leñol ne waɗi wuyɓe wiye ko ayiba sen mbi leñol ne waɗi yaroɓe sangara wiye gonɗen koye ayibinde leñol sen mbi leñol men ne ñama ñamri mettudi wiye gonɗen koye ayibinde leñol meɗen joni ko yen deƴƴu tan moften ko ñawi ko luuɓi ko ñolini wi dus hoto kaalen walla hoto mbaywinen ete ɗum safrota ko kadi ne ɓeydo tan ñawirde nder so ɓooyi seeɗa wontata ko cancer addata ko mayde eyyi ɗum noon pelle whatsapp ɗe jiirumiɗe tan kono mbimami ni sen jaaɓi moƴƴude ɗe moƴƴinat sen canzani jikkuji men ɗe ɓeydoto ko bonnude ha bona saabu kaɓata ko ma yiyani kaɓata ko emo kersannoɗa kadi a haalat ɗo haala yal fodde wonde minute aji tati aduna o fof heɗo ɗum kaɓa e aduna o fof eyyi ɗum noon yomɓe mbattu hakkillaji e pelle whatsapp e kala kaalowo yo haala ko moƴƴi haala ko andi haala ko jokkata en ɗam mo wawa ɗum yo deƴƴu on jarama eyyi jaabugol ma gelongal gamaaje aduna ala ɗo dari gurdamade eyyi sa nani yo fulɓe koɗan koye mumen mi wi noon aɗa andi kam hoddu pullo jeeya ɗum wona rolmo pullo foti juuɗe pullo fotani hodde kono so tawi ñeñɓe ɓe iwi e place mumen tan enen koccen kolli jeeya ɗum wona rolmo pullo foti juuɗe pullo fotani hodde kono so tawi ñeñɓe ɓe iwi e place mumen tan enen koccen kolliɗi koɗen so worɓe kuuli haɓede dogui natti nder cuuɗi tan gelongal gamaaje aduna ala ɗo dari gurdamade eyyi sa nani yo fulɓe koɗan koye mumen mi wi noon aɗa andi kam hoddu pullo jeeya ɗum wona rolmo pullo foti juuɗe pullo fotani hodde kono so tawi ñeñɓe ɓe iwi e place mumen tan enen koccen kolliɗi koɗen so worɓe kuuli haɓede dogui natti nder cuuɗi tan rewɓe dadoto mbaɗa tuubaji jalta kocce unuɗe kaaɓe ñeñɓe natti darade darde mumen ko won e ñeñɓe noon mbiyanmi mi wiyani ñeñu foof onon ñeñɓe son keɗima so tawi koye ɓe kalanmi ɗo ɓe jeeya ɗon ko onon tigui mbiyanmi mi joofaki mi mallani koye mon paw mi feɗintu tawi noon an ñeño keɗoytoɗo haalam ka a wayani noon mi haaldani e ma ñeñɓe so batti wiide ne cappodira e fulɓe mami ware so ñeño watti wadde ɗum kay yo pullotir hoddu hoɗana hoore mum eyyi so tawi ñeñɓe natti jokkude enɗam ñeñɓe ko meselle gonno a haɓata joom suudu ma tawa aɗa gamaji ñeño ummo Dakar waɗɗo ndimagu muɗum ara gamaji welditinma e joom suudu ma walla debbo o ni iwi gamaji o suutima o fayi jum debbo ñeño o ara tawa tinani yaaha faya jum haalda e debbo e jinnaɓe muɗum e o waɗɗino debbo e puccu artiranma galle ma kaɓa e bi bamma ñeño ara welditina on wuro e wuro kaɓa ñeñɓe ummo gara belditina ɗumen dimo ronka debbo ñeño yaha ƴammonoya ɗum addana ɗum dimo dawra yangue taw ñeño o ne ñaagui ne rokka dimo o ko basɗo ñeño o ɗacca ha jamma kamɓe tan ɗiɗo itta jawdi ko foti waɗirde dewgal ko hokkamo ina andi ko basɗo jawdi jogui ndi ko ɓiɓɓe bammakko en dokkuno eyyi woni ñeñago mbimami ko noon dimo dawra yangue ko basɗo ñeño makko o ina ñaagui rimɓe ne rokka ha heewi ara jamma deyamo itta jawdi komo fota waɗirde dewgal hokkamo so weeti kadi daro wona e mantudemo so dañoyi o waɗana ñeño o ko teddi ko yooɗi yimɓe woɗɓe kadi rimɓe ɓe kadi belto hen ɓeydana ñeño ñeñɓe hande ɓe kaldanmi ɓe hay ñeño goto hande wonirani ñeño ina moƴƴinana rimɓe yonta mumen walla saaha mumen woniri ñeño tan kono faggo jawdi ne maha kuɓeje ne sooda wutteji ne sooda otoji ko ɓuuri hewde hen mbimi e so tawi ñeñɓe mbatti waade noon so tawi kadi rimɓe mbini pewna leñol mumen walla ne calo won gueɗe kadi ñeñɓe mbiya ne mbara ɗumen sa renakimi komi barowo min sa haalde am ka mayo wadde fulɓe soni jiiɗi kolli yo tirkoɗana koye mumen so hendu weeɗi ñiiwa yo kelew sokku jooɓaari hendu so weeɗi ñiiwa kelew yo sokku jooɓaari
eyyi ɗum noon so tawi woni ñeñagu hande ko ñagade tan pour ko ñaami walla ne waɗa e poos mum hay so tawi dimo ne paani e ladde walla galle mum ne waali noon walla ne ñalli noon jaranani ñeño wadde hen haydara ko jogo tan min ñagoma sa wasi min jaaha min goppuma ɗum ñeñagu natti ndimagu ne yo nattu ñeñagu e ndimagu ko funeɓe yadannoɓe ɓe certata way kono jamma e ñalawma ni so jamma natti tan ñalawma nattat so ñalawma natti jamma nattat eyyi min mi wona ñeño mantowo kono so ñeñɓeɓe mbano kono Farba sallimo horko ƴere no wanuni hay so dimo hookama ñoma ko suusa wiide koto ñeñɓe dokke eyyi Farba e nder namdal ma he tan ɓe joguima dimo mabɓe ɗanninoɗo woni ladde lutti toon joom jawdi kewdi o yeehi toon o yenni on o wi darni galle ladde kono heeli galle bamum Fuuta o haale on haalaji mawɗi on aadimo ma artu iwi toon arti ko joom jawdi ko neɗɗo gandaɗo ari ha e makko wimo mbiɗo jogui jawdam haal kala ko jiɗɗa mi waɗanma saabu so wonano an mi artata o wi on eyi o yaha o mbiɗa andi ko jinmi o ko jiɗɗa o wi jinmi kaɗa jogui kaari ko onon jiidi o wonno ko ladde o wondi toon e galle makko o maayi ɓiɓɓe makko e debbo o nan toon jinmi ko mbaɗanami tan ko gartira ɓiɓɓe bande en ɓe ɗo e Fuuta jangguinaɓe aɗa jogui aɗa wawi ɗum tan jinmi on waɗi ɗum ko Farba salli horko ƴere yo Allah yummomo yafomo ɓiɓɓe rimɓe ko ɗannini gasata ɓe o tawi ladde ne paani o artiri gasata hay horko ƴere ɗo e hoori mawlude horko ƴere kanko fuɗɗi hitande fof o wakka ɓe ngaari mawlude ko gawlo jetteteɗo sek eyyi mi haalirani ɗum mbiɗa mantamo de hay so fuɗɗi jubbol kanŋe mantatamo saabu ko ñeño kanko jeeyi mantude kono kalanmi ko moƴƴere makko eyyi so neɗɗo waɗi ko moƴƴi tan haalete so waɗi ko boni haalete sa yi eɗen mbiya fulɓe yo tirkolli koɗo haala ka firtata tan ko tawde ñeñɓe natti wonde place mumen eywa mata ko enen poti darade ɗon tawde worɓe kulti darade ladde kaɓe dogui naati cori lesa ngafuji lesa leece lesa tagareji yo rewɓe jaltu kaɓe ko ɗum ɗo woni haala ka eyyi noon mi jaabimama ɗo eyyi Seydi Ly gorko mo Dunga e Duumale mi weltima e ma no feewi kadi mi salmitimama Ly mi salminima no feewi mi daari jamma e Dumgaji tati e Mboloyel e Dar Salam e guure gonɗe jeeri e gonɗe waalo ko mawɗum ko jammin nanata bandira fof kadi ne celli mi weltima yo Allah yiɗa yo Allah reena yo Allah suure yo Allah ɓeydanen barkeji a jarama guiɗo eyyi mi salmitimama joom gool pello mo fellere lewre hoodere mi salmitimama no feewi to banggue gaynaka ina ɓeydi banggue ina usti banggue wadde ko waylo waylo kalanɗen nane o tan jawdi woodano woodi ko hande e sahaji ɓennuɗi ina tiiɗi pullo mo jiyata e aduna he joguiɗo ujunere naggue sen jiiɗi mbiyen Mauritanie e Sénégal e Mali foof so tawi a yiiɗo neɗɗo goto a yitoyta walla woodano tan ni ɓuuri raɓɓidde haala eyyi kono noon nden hayso joguiɗa ko kolce tati aɗa ɓiɗat kosam ha heewa kosam ɗam ñaama hen ko heddi ko penda daña hen nebam eywa pewna hen hajuji ma foof ko noon wano waɗi noon wanno noon ko barke ne wonno tan nden barke ƴeeŋtani sa ƴeewi hay jawdi ndi wonmo alano jawdi kono so remi ɗo guisil tan tokosil guesa waalo tan ko wiyete guesa waalo ko yimɓe dawa jabbere ñande gotel gayna eywa kono noon so soñama ne ñaame ha gawri kesiri kadi dañe wanno noon tan ko barke eywa hande ko hande jawdi wuudi wuro ngo garɗa foof tawata ko nayi mum keƴata e ladde he fodde no nayi ɗi keewiri hande basɗo banggue fulɓe jawdi daridi kala mo ala naggue ina jogui mbeewa mo ala mbeewa fof ne jogui mbaalu ewa kadi sa ƴeewi a tawat yogga e fulɓe ne keddi e niɓɓere tampere ɓen woni dugdateɓe haaldateɓe kono won fulɓe yeeyɓe nayi mumen mahiteero suuji coodi galleji Dakar galleji Ndar galleji Tamba galleji Daara partout a tawat Mauritanie ko noon Mali ko noon minen tan Dar Salam to min goni ɗo Dumga naajo nani e nder fedde men he ndeɗo ngal dingiral men ngal gonɗen eywa aduna ala dari gurdamade omo andi Dar Salam to min koɗi ɗo so wona kuɓeji ɗiɗi huɓeram min mo kaldotono e goɗɗon ɗon wiye Abouba on wonata ko Italie kala heddiɓe mo jiiɗa maɗo ɗon ko kalis jawɗi walla kalis gaytan mahira wadde zaman ɓennuɗo a yiyatano ɗum jeyata tan ko suudu bulungi walla suudu turdu e kono hande fulɓe coodi galleji e capital uji coodi kuɓeje maahi mbaɗi hen karoje
eywa firti ko wonto usti wonto ɓeydi keewal ngal ɓeydima barke o noon ustima eywa to banggue noon kadi ko kalɗa ko kadi sen junnima hen seeɗa kadi toon kadi ko wasde jogade fama mum hande ko majjere nde tan saabu so tawi jiɗɗa ko dañal so wofare waɗi a yeeyi nagge a jamniri wonde aɗa andi kam a ala nagge saabu joguinoɗa ko ɗiɗi ha hande ka basɗo woote tan sa yeeyi ɗiɗi a jamniri woote firti ko woote nge ala ɗon saabu ko nge ñaami ko kalis mo nge ñaami o kange so nge yeeyama nge yaltinta kalis o ay wadde gonɗa tan koye pertude ewa donc ha hande ne ɗeɓi waade tan no on banggue waaɓe noon ɓe sinno ne wawno wonde moƴƴi ko jawdi ndi yeeye soode galleji waɗe magasin aji ko nandi hen heddo seeɗa mo ganduɗa ne wawi rewede rene moƴƴa tawa so wofima ko luwosuji galleji ɗi e bénéfice magasin aji kenkayiriji ɗi ko bénéfice o sodate rakkal nayyi ɗi mbasa yeeyede eyyi so pinal yaadino hen e riwtude majjere ko ni fonno waɗede te dañƴa nayyi temet nayyi nagge ko jeeyaɗi ha heddo capanɗe jeegom nagge capanɗe joyyi cooda galleji ma maaha mbaɗa magasin aji kenkayiriji ko nandi hen sukaɓe ma daña janggude daña ɗum ninde nayyi ɗi ƴeewa neɗɗo won hen walla ɓiɗɗo goto mbaɗa hen e kala nde ɗi goofi tawa ɗe jamnirte ko bénéfice magasin aji ma e luwosuji galleji ma tawa yeeyataɗi kanji nayyi ɗi ko ɗam ɗo gurdam fonno wuurede hande kono pullude yiɗi jawdi ha jaranani ɗum wadde noon kala nde dañƴa temedere won gonɗo yeeso ma ne jogui temedde ɗiɗi ko on gabbotoɗa sa dañi temedde ɗiɗi naggue won koddiɗo ma jogui temed tati ko on gabbotoɗa ko noon tan ha aduna o gasa eyyi kono noon kadi won leƴƴi goɗɗi e nder men toñoɓe fulɓe aynaɓe mbiya ne jiiɗi jawdi kono kadi soɓe duttima caggal maɓe ƴewtoɓe tawa kala ko pullo yiɗi naggue tubak ne yiɗi rawandu ko ɓuuri ɗum te kadi sa ƴeewi a tawat naggue ɓuuri rawandu nafoore kono noon no tubak yiɗiri rawandu mum ni pullo yiɗani naggue mum ha tolni to saabu pullo ñamdata e naggue lahal pullo lelata ko e naggue eywa pullo jaggata huno hum waɗa huno ko rawandu eywa donc ko noon way pullo meeɗani nawde naggue mum antiri hôpital e gueɗe goɗɗe pullo meeɗani faade ɗannade jolni naggue mum e avion kono tubak ne nawa waɗa ɗum ɗo foof e rawandu mum te rawandu ñametaki koko harmi tifagal kono noon ko gowka jaasi dabare kala ko jibidinoɗa neeɗa ɗum mawniɗon e on saa cikkata ko ɗum ɓuranma hunde fof kadi kala mo nehodaki e ɗum yawma wiya aɗa yiiɗi ɗum ɗo aɗa waɗi ni aɗa waɗi wona toon jema taw ko wasde andude tan sen duttima joni to woɗɓe ɓe gona aynaɓe aɗa tawa neɗɗo ne hiiɗo guertogal walla fondu tubak tan fondu makko tubak ndu o jaɓata hay goto mema guertogal ngal nde fini fof ko maw yaha yiya ɗum so hiiri ko maw yiya ɗum e ulludu tan ɓuuri jasde kono aɗa tawa sodanoɓe ulludu mum tew taw ko ɓaleɓe tigui wona tubakoɓe yaha sodan ulludu mum tew ina loota ulludu mum ina moyta ɗum ulludu ne leelo dow leecce ne ngabba e tagareje ne ngabba e dow cartable e valise aji e gueɗe goɗɗe donc neɗɗo kala ko neeɗa tan ko mbaɗɗa adapté e maɗa gowa ɗum wawma ko ɗum woni hakkude fulɓe e nayyi walla hakkude fulɓe e baali walla hakkude fulɓe e beyi gaynaka foti waɗede kono mbiɗen ni jawdi ndi so heewi yo yeeya galleji ma he waɗe magasin aji jawdi ndi heddo ko wawi renede so ndi wofima tawa jamnirten ndi ko bénéfice magasin aji meɗen eywa e luwas galleji meɗen e on saaha ɓiɓɓe ma jangga koɗa e guure maha ha feewa galle ma aɗa juula diine pewɗo ndiyam labɗam eywa lelde ɗande sukaɓe ma daña janggude ko ɗam ɗo gurdam poɗɗen wurde wo amma banggue ɓeydade to ɓeydima banggue ustima banggue barke o ustima kono keewal ngal ɓeydima a jarama jaam hiiri no mbaɗɗa musidɗo hande de ko aduna ala ɗo dari gurdamade e namne me musidɗo meɗen Gelongal gamaaje no musidɗo numéro 77 509 13 91 min to banggal ko faati affaire lamɗo leydi mi wanno mi wona politicien ko mbawmi jabadema hen heewani wonko jinmi noon ya faam fulɓe haɗani ɗumen ardade aduna walla ɓurde aduna o basal fulɓe gona wasɓe aduna o fof so rendi ɓaleɓe fof so ndenti ɓuuri hewde jawdi ko fulɓe hay goto kadi nanani fulɓe ne goyto basal fulɓe goyti ko wasde naftorade jawdi mumen e wasde hodde e wasde famodirde min joni ko mbiyaton ɗo hiiri ko ɗo joni ha 3 heures mi ɗanaki par ce que koye nayam gondumi gonmi ko ladde komi gayno ko nayyi komi orɗo nayyi
taginani 10 heures gonmi koye yaade ladde mbiɗa abbonayi mbimi gelongal yo sabbo minta e seeɗa fulɓe mbasani saabu kala galle pullo ko ɓuuri hewde e nder galleji temedere foof galleji capanɗe jeegom ɗi sa ari ko famde fof ma taw ɗon temedere naggue ha temedde 2 ha temedde 3 ha won galleji aɗa taw hen ujunere naggue taw eɓe jogui baali hono ɗum eɓe jogui beyi hono ɗum eɓe jogui ɗanniɗo hayso goto eɓe jogui guese eɓe ndema wona basal fulɓe goytorto ko goytorto walla goyrete ko ala fulɓe woni probléme mumen ko majjude hay ɗum ko woni fulɓe wonɓe ladde wasde ɗumen janggude e wasde andude no gerdata jawdi ndi ha jawdi ndi nafa ko foti nafde ko yencinde jawdi ndi waɗa jencude waɗa gartam ko ɗum ɓe majjira e hawrude e peeje e kadi jawdi ndi yoni waɗe to ndi foti waɗede ɗo donc ko kalɗa ko miɗa faami jiɗɗa wiide ko so fulɓe dokki lamɗo o ɗiɗo nayyi beele lamɗo o jogorani yejjiddeɓe pour wiide wonde kamɓe ɓe jarani waɗande saabu ɓe jogui ko ɗum jiɗɗa wiide aha kay fulɓe kay so mbayi noon poti wade hayso lamɗo wallani ɗumen ala ko donkanta koye mumen eyyi min famnuma ɗon kam ha paama ɗon andu kam fulɓe gona miskineɓe e nder Sénégal ko fulɓe tan jogui jawdi e nder Afrique foof ɓayde ko Afrique du Noir ko fulɓe tan jogui jawdi ɗo ha Cameroun ɗo ha to jiɗɗa foof jaaha sa yi Cameroun ko wayno kabiri yaya en aɗa tawa neɗɗo goto jogui 12 ujunere naggue eyyi andi kay ɓen kam ala ko jogaki kono noon ha hande de jinmi ya faam tan haɓate ko majjere nde to banggue kadi kanko lamɗo ko jiɗɗa wiide ko ma taw ko yidde hollude tan tawde ko pullo foti teddinirede ko nayyi eywa walla omo eɓe jiiɗi tan holludemo eɓe jiiɗimo saabu ko lamɗo aratani terte guiɗum e gañum ne poɓɓa ko kelle ɗe ko hollude tan e min gonde ma hay soɓe gondanima ko kamɓe fulɓe ɓen nayyi mabɓe ɗi considére ɗi tan ko ɗi kelle koɓe poɓɓanɓemo tan no président ardata haala foɓɓe ni wadde fulɓe ɓe koko poɓɓani makkisal tan ko ɗum woni haala ka heddo noon kamɓe koɓe mbaɗi ko e an yiyande ma nde certes kono koɓe mbaɗi ko wona hunde bonde eyyi ko heddi wona ɗum noddirɗon mi wona politicien kono on to banggue meɗen enen kala laamiɗo en tawdemo haala pular hoto gañenmo hoto ndiwenmo hoto kamnoɗenmo hoto jaɓen rentude woɗɓe eɗen gañamo kala ko dawaɗi gañodiri yo ndentu gofa fowru min de fodde no jiɗirmi ɗemgal ngal ni no jiɗirmi leñol ngol ni lamɗo daroto tanne haala pular lamɗo ceermo muynumi mbiɗa heeɗi o ina ɓuranimi lamɗo momi nanata ɗemgal ɗum tawana gollanami eyyi saabu kala ko dañmi ɗemgal am ngal eko gonmi ko ɓuranimi ngaalu ɓuranimi goudron ɓuranimi société ɓuranimi usine aji ɓuranimi kala hunde kadi sa serdi debbo maɗa ina soofa e leeso tan gaddata ko jahowo dow wuuro e leeso eyyi lamɗo foof noon laamiɗo añete hunde heedi ɗum e bonde tan ko wonde kala coyna ɗum e jogori arde wiyete ko so ari ko pinɗo ko jangguɗo ko pamɗo ko bawɗo économique ko ni so laamima moƴƴi so ari o laamima lewru wotoru yimɓe jaltinayma ko ella heedi hunde e bonde tan ko wonde kadi sa yiiɗa añede tan woto ardo kala gardiɗo wonata ko gañaɗo enen heddiɓe ɓe goto men foof so ƴeewi nani ronki fewnude galle mum ñande fof a dugdata debbo ma ñande fof dugda e sukaɓe ma ñande fof sa juuloyi jama dugda e hoddiɓe ma son mbaɗi bato dugdon saka gardiɗo ko fotino leydi garɗo kadi tawi le kees leydi walla sen jiiɗi mbiyen fawru walla sac o haydara ala ko woni hen sen jiiɗi kadi mbiyen budget ha hande won wiyoɓe noon tawi kadi koko vida ha laaɓi ala ko woni hen ina sippira e ɗiɗo goudron ngaji ina sippira e ɗiɗo usine aji ina sippira goto foof ina weyni junggo balle min wallateɓe ɓe ni keewi duuɓi ɗi kewani ngaalu o alano ɗon yimɓe ɓe kadi dokkata wune kadi leydi ndi hawrani leñol hen foof ina waya hoore mum no goya jannago so waɗani koreji makko ɗi ɓe to mbiya ay wan noon ko lamɗo no mbaɗɗon o waɗani no mbaɗɗon en o woppi en enen heddiɓe ɓe so waɗanoyi heddiɓe ɓe woppi en mbiyen en gotanimo o jooɗima woppi en o waɗanoyi jananɓe ɓe eyyi ko laamu gundo sa ardima e sa heedi caggal sa heedi yeeso fof fewani ɗum noon min to banggue hooram woto gañen neɗɗo men saabu ngakkede en won gueɗe wonko ngakkaɗen e laamu makko en meeɗano dañde ɗum e laamu heddiɓe ɓe min no mbimi on ni mi wona politicien mi ala pinal mi ɗuminen kono min mbimi on lamɗo darotoɗo tan wiya no mbaɗɗon bandiraɓe haala ɗon omo ɓuranimi lamɗo kaalowo ɗemgal ngal mi nanata tawi ne liggo
sabi ko lamɗo moƴƴi fof ko jahowo oɗon e ko boni fof ko jahowo kadi sen so yeehi en ganda lomtotoɗo ñaaguiɗen Allah noon ko kala gardiɗo yo fewnu kala gardiɗo yo moƴƴin kono fulɓe ɓe gona wasɓe koɓe mbaɗi ko kadi ɓe mbaɗirani ɗum hay hunde ɓe mbaɗiri ɗum tan ko hollude makkisal kamɓe koɓe fulɓe woni liggey mabɓe ko rende nayyi ko ɗum ɓe jogui ko ɗum ɓe mbawi rokkudemo ko weltindemo tan ɓe jaruno hen ina wawi noon woda no yiira ko ɗum tan jabotomami jaafa ɗum noon juuti ha ɓurti eyi aduna aɗa dari gurdamade e jabade namde meɗen musidɗo meɗen Gelongal gamaaje hande de musidɗo 77 909 72 62 so neɗɗo felliti wakkade ko ñuuli tan buubi dewate mum kala ne bakkiɗa ko ñuuli buubi dewate ma minene min tampina no feewi kono ɓuuri tampinde min ko kuriji amin eyyi hay so tawi welani ñeeñɓe ɓe walla welani wambaɓe tawde ko Allah minen ɓuuri tampinde min ko kuriji amin tawno pullo a daroto e nangue aɗa haaɓa e bone mum kañum jooɗo e ɓuuri wona e ñingdema sa maayi noon yiya ko kalanoɗa ko wona wiide gurdam kaari goram ko ni way so tawi maynoɗa nde yonti wiyene waɗi anniversaire yo yimɓe kal haala kaari kasetaji ma mbatta fayde ko noon mbaɗen enen kala mo jiyeten en jiɗata ɗum ko ma hunde nde ɓoccito en nde mbatten heɗade ko noon mbaɗen ko ɓuuri hewde e fulɓe ne heeɗo minni nelda eywa leppi on jarama min ji darde mon on balli on tinnoɗede kono kadi wontan neldomo ɗumɗata ko bande mo ganduɗa ni wima an woppu ɗum kaalaji an woppu ko mbatta ko walla wiya wonde ɗum ɗo ko fina tawa ɗum ko naggam e naggam eywa ɗum gasata hen e to banggue kadi ñeeñɓe ko goto tan haalno hen ha ɓurtini kono onne kadi dañani hen jaam saabu hande aduna o foof ne haɓay makko eyyi o jaabino ko musidɗo men biyeteɗo Durwalde Samba Jeeni be kadi wona kanko haaldano tan e on saaha ko sukaɓe bonnoɓe jawdi mumen ɓen tan kaldano sukaɓe tan bonnoɓe jawdi hoto bonnu jawdi bonnetake eywa joni noon wonko welata kalɗo welatake ɗiɗo kamɓe ɓe jiiɗi ko yo jawdi ndi bonne ɓe dokke eywa minen min mbajoto ko baaɗiraɓe amin e ɓiɓɓe amin e miñiraɓe amin o wi noon woy sayo hawa haali hen haalaji ɓurtuɗi wontanimo bone eyyi joni noon ko ni woni ko mbawmi jabadem muhim tan koko mbimami adanɗo ko kala nde pelliɗɗa wakkade ko ñooli buubi koko ndewata e ma heddi tan ko hunde koto Allah faari ɗum tan hayata ko Allah gayni ko gasa neɗɗo kadi ko Allah hoddirimo foof ɗum tan wonata minen noon kanko banggue leñol ngol min ngala hen kuli min ngala hen heppere min ngala hen haɓre min ngala hen gacce kala ko bonnanta leñol amin min jiiɗa ɗum eyyi kala ballodirowo e amin noon min jaade mum emin bismi kadi ñeeñɓe koye fulɓe jeeya yoɓe daro darde mabɓe hanki ɓe dokke no ɓe dokkirteno hanki ɓe mbasa bonnude jawɗele ɓe mbasa yiɗande fulɓe basal so wonko kewi fulɓe he ɓe daro darde mabɓe ɓe dokke ko heeƴe doole jawdi wasa bonnede eyyi jarama eyyi on jarama han kadi bandiraɓe noon ɗo mbaynodirten jarama aduna ala ɗo dari gurdam ade e ballal musidɗo meɗen guiɗo ɓineni meɗen miñi men hono Gelongal gamaaje mi weltima no fewi yo Allah teddi noon kadi hawnaki so eɗen guuri so tawi gueɗo ñaawi ma en batto e jewte goɗɗe kadi e ko mbasitumi on tan kadi ko ɓi pullo foof keɗiɗo kaalabi ko min mbatto hakkillaji eɗen jiiɗi ndimagu kono rimɗata e neɗɗo ko jikku e hakkille e ndimagu ko ƴoyre wona fuuyre eyyi ko rimɗi firtata koko ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri piirɗude français wiyata pur ko ɗum woni ko rimɗi ndeke jogade hakkille puyɗo ñolɗo ne funte ne wiye ko dimo a wona dimo rimɗi koko ƴoƴƴi ko yooɗi ko moƴƴi ko ɗum woni ko rimɗi
woto bonnen fina tawa men ko moƴƴi hen ko boni ko woto moƴƴine moƴƴata ko heddi ko paamon yimɓe hay so ɗiɗo so ndendi lawol ne hani wooda gardiɗo gure men e batuji men e dente men e galleji men fof ko ala hoore yahata alay sago kala to renda dañata gardiɗo minen hay goto ardotako minen min jaɓata ɗum ɗo minen kaari heedata yeeso amin onon ne on keedata yeeso hay goto ko ala hoore yahata so en ngala gardiɗo firti ko en jahata tinnoɗe kala ko neɗɗo wawi wonde cuuɗi fulɓe walla kinɗe fulɓe so haali ko moƴƴi enen fof ndenten ndewen hen kala yimen kalɗo ko boni so baba kaari so kaw kaari so isi meɗen so gouverneur men so président men so gaynako sardi men so haali ko boni tan mbiyanmo min jaadani hen tinoɗen usten haareji leƴƴi goɗɗi ɗi koddaten ɗi ɗemɗe men jiida ndentoɗen haare ko basal hoto kaɓene hay goto hoto toñen toñangue koko harmi so en toñama muñen aduna gonɗo hen fof ferguiɗo so neɗɗo ferguitima men muñen pulagu ko jambaragal kono wona jambaragal tan haare ɗum wona jambaragal wulde hoore tan woni wonde jambaro ko wadano yarodoro Diallo en mbanoni darade miijo ɓulɗo e hakkille muɗum ƴewana hen leñol ngol ko naftori ko ɗum woni wonde jambaro woni wonde jambaro ko waɗano Aliou Arɗo Sadio en ni dañde jawdi mum ina waɗana leñol mum ina waɗa islam woni wonde jambaro ko tijane an yoltude hujjaji leñol mum eyyi ko fulɓe kaɗa fof o darowo haaɓe ha fulɓe keɓa ko fulɓe mbiya ko ala mum fof o darowo yedda ha laaɓa ko ɓe goni jamareɓe kono jogade jaasi mum tan ne fiidiren jogui laaɓi ne wiyo yimɓe ne ridde ne dogga ne jagge ne sokke ɗum ko wonde huywere wona wonde jambaro mbatten hakkillaji no moƴƴi moƴƴodiren e ñeeñɓe men ni kono woto bonnen jawdi men ñeeñone yo andu ñeeño ne jogui place e leñol he ko wona tan kokke kam tan no jeelotoɗo ni ala wona ɗum woni wonde ñeeño ñeeñagal firtata ko karallagal jomum yo jogo meccal mum ngal meccata jogo hen karallagal ko meccata ko wawa fewnude ɗum ha feewa yimɓe naftoro guila e tafoɓe ha e sañoɓe ha e sehoɓe kono karallagal ngal jiɗɗen ɗo wiide ngal ko karallagal ñodde e leñol ngol mantude yimɓe waɗoɓe leñol he ko feewi haaloɓe hen ko nafata yennude wuyɓe leñol ngol ɓe janna jasɓe leñol ngol ɓe janna toñoɓe leñol ne gaddana leñol ngol haare eyyi soɓe gaare men noon saaha nde kewmen nde kewnuɗen saaha nde beltiɗen enenne hoto kunnen ɓe mbaɗanen ɓe ko tawnoɗen ne waɗe ko joli hande ko noon ɗum woto mbaɗen kamɓe ñeeñɓe ɓe so kalame ɓe keeɗiɗo kadi ne andi ko kalami koko gonga so ñeeño ari e nder temedere naggue hokkama kolce nogas o nawi omo andi kam ko kesɗo ha laaɓi o ruttata ko ɗugguiɗo o wonta ɗon ruttu saabu ñeeño goɗɗo so ari hokkama ɗum goɗɗo ari hokkama ɗum tan gasi deke dimo ne welto walla ñañña walla murta walla hawra ko cukalel ne yiiɗi inde anda waɗa ko wawa waɗa ko wonata ɗum noon ko ñeeño baɗɗo fayida foti darade aha a hokki kam jarfa manta ha yimɓe nana itta hen gotel walla ɗiɗi nawa woppa ɗum ko heddi ko eyyi hoto ñalil waas hoto ɓirdugal waas hoto kunnen ñeeñɓe ɓe kono hoto ñeeñɓe mbine kona en tan ha laaɓani nawa ne gonta alɗuɓe enen eɗen gonta wasɓe caloɗen ɗum caloɗen majjere caloɗen haareji caloɗen toñangueji mahen guure men mbaɗen jamaji to julɗen ken julɓe ndewen Allah ko ɗum Allah tagiri en gasen boyli jaren ndiyam celluɗam laaɓɗam mbasen ñawde mbaɗen dispensaire uji to ñawɓe men cafri e nayeɓe men to rewɓe men jibini